Sudu Baba. Kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko yidde mada jara nimmi wartade kobe kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji nde yidde men de larani kalesi e galleji kalesi nemin ko may dende kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadi teddinen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe ko wima wat alhamdulillah rabbil alamin ma princess badman lo wuli do wal sabualande wonta la masaway fat camara ande jodi seydou din la mom princess din la Eh baba, on n'est pas mon princesse. On dit une princesse, je suis une fille, non? non way ok son ami aussi kankal din la jon nak mi haldi e baba suka debbo yetteralla ha joni ko heddi ko fofo e minen heddi ko yetteralla jon nak o seydou o halda min bayri kanko abbi kam chaque jour baba debbo debbo bimbi debbo jemma debbo nyaloma jon nak aw kama debbo jon ko heddi ko onon lara nyalande halnon kam mim halna baba suka debbo dum hebi kom halta dum ala caɗele c'est tout hein dum ala caɗele Eh baba, baba ansana andi o yidani mo. Mariam yida o hay fes. O suko gorko o jalijo, on mo yidi. on mo Tati. Mo yimodo, on tigi ma fala. et puis ça ma tati manda nay hajam ala hen andu ko foro halmi halni on ko heddi ko ça dépend onon Yidani ma hay fes. ok anda wara uddude hunko mako a wara itude hunko mako e haala fado Problème jam. fado dum ko min lijjintenta ɗum ayi an amina ande ana waɗi hoore ma bondonedi bamma ne anima mine amma Neno ko gomo mawɓe ɓe ko halta ko suko a soret batterie an noon a welani wadde association o a sodat batterie so a wona kilifa jogoro ko téléphone moƴƴo taw sa noddama aɗa heeɓe sa duminama aɗa heeɓe kono neɗɗo waɗatmo bokkulo jooɗa ha warit balɗe tati gartami ya batterie amo koko hangi no hange o ɓiya jogor an nene ma halnima ko gonmi wadde o halnanimo de bamma balde ariɗo min puddima yewtude min jewta ko faate dewgal hakkunde ma e bii ko afo o e seydou soko moƴƴo nehiɗo kadi a majƴani hakkundam e bamma balde yimɓe ne jewta noon suwa pare ɗum firti koyɗe ma ɗe ɗe jarata corata e nder wuuro tan aɗa ni ɗo aɗa ñalla ɗo aɗa dirtita ɓinguel ma rewi ɗo refti ɗo hankkadi yo dokka ko mama ɓe halta ko hoɗum
tummi ma hen nena ami laari ha Bibi, laari ana mina leɓa komi kala ko mi haala ko ella wattano an ko o ɓurdayide ko gongo mi haali an ko wona ay somono lippama haajam ala hen hay mo lippake o wawa lippude sa lappike mi haala baba Yo, fadam. neɗɗo so haalama gonga suko haala ñebbede suko pade baade mbimi sukoɗa hocciɗo mini sukoɗa aminata a nanda ko gongo nena nandi ko gongo mi awa haala yoni awa joni yoni awa noon ko amin haldarani anani bamma ko haali ko nani wiya haaldama fotti joni kono e meɗen heddi awa nene joni baɗen ɗum o dimanche garoɗo o o anka hanga hoɗum nangarama ni faɓɓi janggo dimanche hande mine wawi tintinde mère boy an a hawjide boy a hoɗon probléme maɗa o an hoɗum wawa wonde ɗum o janggo waɗa ɗum mariage boy an kala waɗi nanggu feren boy ñiƴemade ka a fadat min mine jogui musidal ko min mine jogui musidal mine nattuno e tegueji kala hew waɗɗo ɗo kafu mine naɓa paabaji am ɗi joni mi immo tan mi wiyama yo min komi faɓɓi janggo an a wi debbo hetto kam mbimi hetto kam a wi debbo a daɓɓanama debbo hoɗum joni ko hoɗum ne yaw hande o yiɗanima fes ko sa mari mo o waɗama an immo ɗo emo wardema non gongo woni haalde boy an noon ɗo ɗo ni soɓe yita a diyatale sotti wona sama kala ayi ɗo lawli weltima ɗo wona tati woodi andu ko saydu awa kono ɗo ni anglais o wiyo good ko saydu awa e ñagato wona tati nani de koyngal ma o romi yiitu ɗum aɗa yalta taw ko annuɗa sabu somi jii cortuma ɓe mbawi haytude kemi rokkiri konngolem han paari ka desteteɗo wona faami no mbirumami ni de eyi baba a namdata hen mbiɗa hol ɗum ko namdormami so tawi mboɗo yiide walla mi yidda ko mayde o wiye ka jogore mayde yidda ko mayde so dimmiti mboɗo haalara fawa en dande mi watma ko boni ɓe siil komi guijo an aɗa andi ko moƴƴo e ma wiya ko bone ma somi haalti pawa hen konngol mi wanma ko boni mbaɗe ɗum arema ɗum umu watta hakkille ko mbimami ko anani no mbirumami ni suuɗ o wiya an namdata kami so taw mboɗo yiide walla mi yiida aɗa wonko jiidata wonko gañata aɗa dañi ko jidda saka aɗa aña ne haɗo ha poɗɗa ni yeede ɗo milanga mangonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji nde yidde men de larani kalesi ona fila lando na ko daɓɓinanta mayram mayra ko mi ɗaɓɓirambo mi haalnambo fo mi waynombo ho mi jardin mbo mi wanno o mi pari ɗum mi yeeya yanni mi ara wala feere men ɗaɓɓambo min mbaɗa dewgal on ɗum o nene haalnanima ɗum watti hande jala anno ka janfotoɗo noon wiɗa hon ɗum kono wattani mi yeeyannin ko mi awno ko mi yaha mi yeeya ɗum kolda mi ara mi ɗaɓɓa mayram an ko ɗum haldude hoko kalde nene ɗum haldude an ga wiyanan sa yeehi kolda sa arti a hokka kam 50 000 hami sooda effet de toilette yande ɗaɓɓu genda ko ɗum woni haalama an andi hande ko an mi heeɓi baba alaga an woni ga min komi kotoma si yeehi ha ɗon mi falama jombude mi ɗaɓɓa debbo am mi jombama an on ɗaɓɓu gorko ɗaɓɓama jahamo joɗinama janfotoɗo min meeɗa miijade ha kono mi okkuma kaale am o mimi on sumanmi mi fowro ɗaɓɓugol mayra e ko ɗum ko devoir ma kadi anda ko magarani ɗum ɗo mi anda mi haalne ɗum nena ɓayda wiɗa a yeehe kolda ha arta mbuɗi maɗe joni min mi heɓat hendotako hay hunde e mbuɗi maɗe ayi mi waɗi jardin ko saabu mayram fi mi ɗaɓɓa mayram mi joɗɗinambo min ko ɗum waɗirmi jardin to o ko simi ɗaɓɓarano bo mi okorama bom halnam o ana yi mayram walla a yiyani mayram mi yiyani mayram a ɗum ko an andi hajuma asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji nde yidde men de larani kalesi galleji
min ko mai dende kodo mi fala min ko miri en gokke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko miri ko woni tempo mi e journée fala galle min ko miri Souleymane bawo yimo mo ɗaɓɓoya debbo ñande o simo fini ko faraba ko zone lycée ko Sindian Tunturu a famara ɗum ne noon ko ɓuri hen wilde ko fof simo ɓornima ɗo simo ɓornima ɗo a sikka ko dancing boyata ɓorno ha waɗa costume tan waɗa ñangal yaade mi sikkat bom ho goɗɗi ɗi simo yaltiyamo adaran en 50 non mais sérieux en tout cas e hawni bama o way adduɗori wona fi o yiyani hombo falade o wi très bien hombo falade ɗum cikkuɗa ɗum kay tawa miya so tawi mo won heeɓimomo faala jam tan mais ko wona probléme o an andi paawo ko haɓɓiri ko ɓe mo ɗaɓɓoya debbo dula goɗɗo joni noon nombo wakkilo mo rondo nangue gue kanko na ko ñande yo mbo ana ɗaɓɓoyo mangoje ni simo arti han ayaw ko tam simo arti han miyamo a artiri mangoje mo décourage en tout cas c'est grave kanko na ko yiɓe falade ɓe piwyonanimo aw min ala probléme bon ene andi ɗum joni min est ce que koye min waɗi dépendre nak baw wona e min waɗi dépendre mais batay nak min nona ɗum jalni kam he nder ɗum fof ko jalni kam hen rek ko vestiment o somo ɓornima ɗo ha waɗa veste e ngenague wulgue kolda no foti wulde ni billahi hombo yalta bon bo ana ɗaɓɓoyo mangoje ni te o salata ko yaade so ɓartata yora kikiɗe yo ni te noon ko pa o ko wimo ko mbo susta salade ko be mbo yaha ko ɗum de tampinimo ayaw ko tam a yiɗani mo hapadana yaw de toute façon jen ha ngal mi heññorama mi huufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma nga ñaami koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambade min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juude mun min ko mi hiiɗi koɗo mi fala min ko miɗi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi to mayram woni mayram omon dar alhamdulillah wala suudu makko ala suudu makko wadde mona karen to sabu mi duggoy ha para mona karen yo tenkin ko woni yo tenkin kadi yo tenkin o balde noddi kam balde hono balde sehilamo gorko fa oɗon majji habeni préyas yo pour arde pour date mariage o ɓe nanga ñalawma min mbaɗa dewgal ngal yo mi haalnimomi ñanden yo ussu koyde koy an kam so wadde ko kalɗa ko an ko gonga e ma ɗum woni haala ma ko kalɗa ko gonga ma ɗum ko haala wadde a yiira biye rese ala a yiiɗa ko rese neɗɗo koye ñagata Allah koye kaddaña ɓinguel dewel kay neha ɗum ha jiiya jiddumo koye aranam wona jomum de ne yiiɗi holko yiirata holko añata wonko jiiɗa jomde wonko jiiɗa nannude hen ha haydara mi nannani hen gonmi tan koye haalandema gonga wawa haala ka koy wiida mbadden oto hersinamde nan no mbirmami moƴƴi oto kersine kam de mi hejani gacce de so jettami anan no mbirmami ma fof ko ɗum welma ko jiɗɗa ko ɗum mbaɗante yaha to jaɓoyde pamon ko yidde maɗa jaraninmi wartade koɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde
asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde mami tambo Fot mo waɗa retourné ko mi tampi hidayat wawno joɗan jeɗana de mi fiyatma lowol añan fof anamiranno hakkuma miran ma hande mom ko ma jafuɗa kam ko tampi a yirni kam sarde fof mi paw wona ha joni mi wara accude oui oto jaggiɗo wono jaggi te mi haalama guiɗel gorel o wiyata yomi yaaɗo ɓe wiyata yomi yaaɓe 0,0,05% yidde ala fade ma min dartaɓe ha woto doge ɓandam wona ɓe ngala needi wona ɓe ngala respect wona ɓe jooɗani kono ɓernam suɓima déjà frère rokka aɗa andi min somi jaggi tan somi wima ko bleu tan ko bleu wona haydara mais dara du courage continuer sa recherche peut être un jour wasata heɓa ko welanima ko jiɗɗa tawa manam so waɗi ɗum yahat normal non alan sahaji samilonam an sahaji a haaldanami cikka kaldata koye en koni min ko min kaldata aɗa andimi très bien aɗa andimi ala ɓurɗo andudemi ko an mbiyam un jour minata susucide mbiya un jour pawa koye woni mo anda mais aɗa andi min guure ɗe wiyomi yaaɗe saare kemi buuna hen fof mami jirlo hay so wiyomi yaaɗo ha belinga ha medine gounas mami yiri ala probléme kono tagara mi addanamo no a wawi hebde mo kalda komin wona découragé aɗa andimi très bien min mi yiwi jinmi komi yiyani ko yoni mum mi yiyani ko deeƴi a guille makko kono ko jiɗannomi ko mi yiɗi ɗum déjà mi wawa je ne peux pas heddi noon ko jinnaɗo ɗo wiyomi ya fof mi yaha wawa je ne peux pas vraiment ñande fof noon mami yaha ñande fof mami yaha ñande fof mami yetto c'est bon hala problème mbiɗa yarana mijo rek han salmini fat ok hokkam bernde mami tambo mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi jon noon tati tuni affaire o holto tatitinen ɗum an ɗeɗo gacce holno kuccitiran men tati mbir haalan ɗum ɗum a wara haldude tati mi wawa haalantamo ɗum tomin ndewdi ɗo fof hande mi ara mi wiya tati babam ene hokkami goɗɗo mbir woppa ɗum so Allah ɗen gacce mi attanani ɗo cuna a wara wadde hay hunde ko kalta e bammaɗa hay dara mom vraiment mi ala solution mo wawima haldude kono ko mbawra wadde dar ha tiiɗa kalda e bammaɗa walla mbaɗa palam mo andanta par ce que bamma wawi wonde ko nde wadde cahan walla ko wonima e darde Aïcha o waɗani cahan bam ko waɗat ko wi ko fo mballa ha mbin Aïcha mi jahliɗe non wara woyi non accu to nde dar wara woyi wara wullu noon an kan non a wulli nakkam pour waɗam ɗum wara woyi wayi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi balde jam ta wonda jam kala alhamdulillah hono hen Yalla. hono ñandor mom hono huleli jam ta wonda a bisimilla joɗo hono hen balde ala no jare jam ta wonda jam tan ka ba ɓoyano mi ɓoyɗo seeɗa rek komi arno fi mi haalde ma fi ɓinguel am ko Seydou Seydou kori ko jam eyyi ko jam toon ko jam tan alhamdulillah e comme falnomo okkude debbo ɗa ɗo en tout cas dal ɗon ko weltare ɗon kay andi sagata si ari ha wattu makko jombugol yoni an ko mamo ɗaɓɓo debbo ɗum noon kay ɗon kay ko weltare e sehel ammo ɓiɗo sehel ammo on falambo dabbande o woni Yoro Sow Yero ha wi Fouta o Yero ko nder saare ɗo tawa ko noon tigui Yero gila tawi komo sagata mo ari mo woni nder saare ɗo ha mo ɗaɓɓiɗo galle mo heeɓi ɗo ɓiɗɗo Yero ka joni ine take affaire ɗumanni ɗo ko nder saare ɗo mo tawa ɗon kay ko moƴƴi ɗon kay ko moƴƴo andi guila ara woodi ɓiɗɗo makko manta guila ara on mbo ardi suka debbo o witeɗo Mariam on nammi fala dabbande Seydou kono nak mais orɗo ni mi haaldi ha paari ha Yoro okki kan konngol joni nak
inchallahu rabbi si Allah waɗi jaam kala ɗo men kaadi inchallahu mami ara mi tinnama mi halnama ɗo min haadi haalaga ɗum kay kono ko onon tagi kam saare ɗo onon ko onon feeni saare nde ha moƴƴi ƴettuɗo nde innonollam mi okkima jarga saare o ɗum ka hiɗa wawi ɗum wadde ɓawam kono so a ari ha tinni kamma ko teddugal taw waɗi ɗum kono ko an holliri ɗum an holliri ɗum par ce que neɗɗo a tegatamo ɗula ha paari rewa an ko waɗi a goɗɗum ko bokkani ko teguɗamo minen ko amen tagui ɗo a woni kilifa amen o anani sowona ko sehel am soko sohelam joni mi arani yaade kono kala ɗo mi waɗi tollu mami are mami haalnama inchallah nani ala probléme jarama ala probléme ɗo kay ko galle ma kala ko wawɗo nantodirde yo inchallah yo Allah ɓeyda on jaam amin Allah ɓeydana en jaam ɓeydana sarene en jaam amin ya rabbi ɓay ko an Allah tagui ɗo a woni jargo o mami are ɓokkuma teddungal o kono tigui ɗum ala probléme balde ɗo kay sarene kay woni won ɗum mais yo Allah ɓeyda en jaam Allah ɓeyda jaam e sarende mais balde wonen seeɗa fadmi mi heeɓi mine lawol mine lawol andu wone mottoɗen balde tan a falami lippi jarama a jarama ɗum ɗo kay ko weltare woni ɓinguel men guel Saydou si ari ha ɗaɓɓanima debbo wadde gi Allah kambane si fori hoto ɗaɓɓata debbo ɗum ɗon tan foti waɗede ko ɗum mi weltanimama kono a jarama koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiiɗi ko yidde maɗa jaranin mi wartade ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe ko mbaɗanno konni waɗande comme jaggunode seeɗa mi pari fof ko mbaɗannomi ko pimi pari mi soñi mi waɗi e sakuji ni komi pokkiɗo yaade mi yeeya fof yo Allah newno ɗo kay yontere tan mona ɓeygol fof pari ha sa yeehi yo Allah newno inchallah ok no mbaɗa ɗo taw haydara ko hooram nde rek musatno bo a fiddani de walla kalnamami ko woni wellanima ene welimi sah t'inquiète pas ko hooram nde rek musata seeɗa mi haalani ɗum somi yeehi hoɗum paalnami sodnama sa yeeyiɗa renden haalis o fof sa ari wonko foti waɗede hen goɗɗum ko heewi sa en tout cas da foti weltade de par ce que ɗo kay somi arti tan kaales sam fof kaales so piw koye dewgal meɗen mbaɗanmi ɗum t'inquiète pas yo Allah newno rek anene dara mi accumami yaaha par ce que babam comme goppuɗom on ɓorno wutti ɗiɗo tawani men ɗo pama kay ina waɗi sadidi quoi hoore nde no wuuli accu rek mi yaaha anene mbiɗa mi yaka mi nattoya a jarama yo Allah newno amin ok inchallah yontere tan d'accord ok bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke
ke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko do mi fala min ko mi di en ko ke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadi teddinen kongol jinnabe hadi gimminen kongol jinnabe Umbo wima wat kok badalum Umbo wima dal fof dalalum Sabu ala nde wonta la jango Warane do yin mandu to danga nyadum Mi henyara ma mi hufa mandu nyami Mi dama mi halo manga nyami Kodo mi fala min ko mi di Enko ke kambade min ko mi subi Ko fi bay mi ala hadde ngay binomi Aduna e jude mun min ko mi hidi Kodo mi fala min ko mi di Ko fi bay mi ala hadde ngay binomi